الشيطان الرجيم ذلك الذي قصصناه عليك ذلك دان هون دان دا من قسيما دوما ومن عاقب اون ويفتي اون ولبتي يفتي مثلا من المؤمن ام الرجل بمثل يد ما عوقب به نو تونيراني اي ظلما من المشركين وتونيا ويفتي نو تونيرني افامي دي قاتلهم كما قاتلوه وحبيل مبنا بكبير مكني في الشهر المحرم اللي ودو هرمانتي غاندو حاري على ياما ko sahara din lebbe so ngari jihad dartinde on hefere be so ngari toñi mon joftalon hay batto ngala bakkat suma refte bugiya dawa alayhi do makko umar de kade mabbe ay zulmin kade bi ikhrajihi min manzilihim yaltinde be galleji mabbe la yansurannahu allah ma allah wallu inna allah la afuwun ko bawdo ya faade ga julbe ghafurun hani ko kafaro bakkatuji mabbe an qitalihim fi shahr al haram wala yaltan haju no jiritini fo yaltan afami de wi summa bughiya rafat dawa alayha do makko la yansurannahu allah ma alla wallum inna allah ayna alla de la afuwun ko bawdo ya faade ga julbe ghafurun kadi bawdo hafarande be ga ko be kaba e der lebbi hormanteji oto pudde hen hare kono so hefere be ngari pimon jeftade so jeftima ngala bakkat kambe tekki ndoni fof nedo gardo ƴettima ala ko badda dum sa yoftima ƴettore nde ala abusnani ala bakkat kanko jeyi bakkat kanko na goto fami zalika ngal don ballal ko bi anna allah wonde allah yulijul layla nana jamma fi nahari andar nyalawma beydo jamma usso o yulijun nahara ambo nana nyalawma kadi fi layla jamma o beydo nyalawma usso fami de on nonni kadi mo nanga jamma on nana e nyalawma ambo nana nyalawma andar jamma fami yadkhulu kullan minhuma fi al-akhir jamma nange andi jamma nyalom eruji no gasa nay wadi eruji no gasa nay en sahaji jamma nawa sappo didi nyaloma sappo didi wona foti en sahaji nyaloma na hebta didi pawida sappo toujours kam jamma kam kala ko rabbidi kam ma won eruji sappo kam ya fami kala ko rabbidi kam man kala eruji sappo jonnon sahajo juuta wona sappo go sahajo wona sappo didi wona foti rip en sahaji kadi nyaloma hebta hen sede eruji naydi ko dingoni duñindiroji kono nyalawma kay jogi euro sappo ni ha gorna meta jamma jogi euro sappo ha gorna meta o gan jogi didi o gan jogi dido do be ngujjindir e fecca hakkon tengure go fo sappo didi en saaji o ga ngessa e ko o ga ko wattay hoore mum o ga usre woni dum way wa anna allah sami'un ko nanowo du'a julbe ko duwato ko mo nana basirun kadi go jiyo wabe haysa ja'ala fihim al-iman فأجاب دعاء أمو يبي أمو عند الإيمان بالله وجاب دبوج مب ذلك قالون بلون قال الذين ولا جلب بأن الله وند الله هو الحق كان كوني جوان تبيت وأن ما تدعون أيكم من دواتك وكم هذا من دونه جاما كلهم سنة مجدي له البادل دون مير له البادل كلهم دون مير إيوار وأن الله هو العلي كان كوني تو دو هونde fof hatan makko al kabir mawdo e dow hunde fof fam yasawar kullu shay'in siwa kala ko wana Allah ko famdi Allah goto won mawdo alam tara mata anda anna Allah ayna Allah de anzala mujibna min as-samaa'i umar asman wal umar dule ma andiyam hono tobo fa tusbihu wattinda al ardu leydini mukhdarratan andi heccidi badde pudi وهذا من أثر قدر دم دو كوي بات كاتان دي الله إن الله أين الله دي لطيف كو نيفانيدو جيا بمكو بي جالتين كول بودي دي سبابو نديام دم خبير كو كومبيتيدو كو وني اندر درد مابbe عند تأخير المطر so tawi tobo leeli arde woni berdo jam ngesa ko awbi ngesa di awdam jogodo bonde kaddi mi sodi poudar mi wade gawdam mi komi gardo mi gaari jon non hanti ar soppini ar fadi ha tobo leeli arde Allah wi ko jom demo mijoto don ko tay fera mon sa jogodo bondir ha gawdum jogodan fudde tay dum kadi ko ma nyado awto kadi Allah wi ne andi dum ko mijoto don ko bandi ko jambita don ko bandi amo hidi kalta ko fami yokuya lahu na wadan Allah ma fi samawati dendangal den tagoje gonde asman fo ko kanko Allah jeyi وما في الأرض تقول جون دليدي فوق الله جي وإنه نكانكو وإن الله
ko waɗi ko innahu deftere nde bonni wa inna allaha ayno allah de lahu al ghaniyu kanko woni jondiniɗo ga tagore makko nde fof tagore nde fof so rendi wi rewani allah bonnanta allah heɓata so allah jaggi jungo mum noon ga maɓɓe kamɓe fof ɓe goyat ɓe gulla da dow alhamidu kanko woni jettaɗo wonande yiɗɓe makko ne jettimo alam tara mata anda anna allaha ayno allah de sahara lakum eltani on ma fil ardi ko woni dow leydi he ko fof ko onon eltana min al bahaimi mumanteji e tuggude ngelo baha itti gartogal ɗum ɗo fof ko waɗa koye juuɗe men ay kulle gonɗe ladde ɗe fof ɗum fof ko enen tagana wal fulka e laaɗe kanko kadi eltan men laaɗe tajiri aɗe doga fil bahari e dow maayo tawa ɗe joolaki tan maayo en way hawnade e maayo joni ngara jaɓɓa en tan naatoya nder ƴew baton jooɗo e dow maayo rimde ha tedda fawa e dow ndiyam ne way yaafde ne fonno tan ndiyam ɗam waɗanima debbo kono ƴeew huyba dow ɗum kawi so Allah de cal ne hawni de fami de ɗum ko Allah waɗi noon taji an doga kanje batanoje ɗe mbi amiri hi ko yamirore makko so jolonaka tan en kala ko waɗa e dow maayo he tan debbo e nder o yimi siko ama jaggi kanko jogiti asman o an taga hade yande arde dow leydi he yanata illa bi idina secrétaire makko e kanko Allah kanko timne men asman ala calɗi ala pale en kanko jaggi na ɗum wawno wade riggito tan aca ɗon hay goto fuɗɗi tan no fuɗi kono yalla jaggi asman o yanata e meɗen a faami sona ko hoddiri inna allaha allah binnasa yimɓe la raufu ko catto jurmogol rahimun jurmotoɗo fi taskhiri wal imsaki hollum ko newnani en ko o wirti leydi ndi o eltani en o tagi asman o eltani en o jaggi asman kadi hade yande dow men ɗum kadi ko surtout Allah yiɗi en no fewi huwa alladhi kanko Allah kanko woni on ahyaakum gurtinɗo on kanko woni gurnuɗo mon kanko waɗe men gurnam so mbaɗa to yimiti ko o wara mon nde lajja mon timmi o wara o tama pittali mon so mbaɗa to yuhyikum o wurtina mon saha ummital innal insana ayna kefeero dinɗo Allah e goɗɗum la kafurun ko bawɗo yeddude nemaji Allah wol ɗum o wi Allah wawa wonde goto Allah wonde goto ɗum tan sali Allahji kadi labbude keewa Allah goto wawa gaynande yimɓe hajuji mumen li kulli ummatin wodani kala dental kala leñol jalna min mbaɗanigol mansakan rewirde mansakan sharia leƴƴi ɗi guila baba adama jippi wotuɓe fof ne jogui sharia mbo lelnana ko sharia he tongoto eyyi ko noon sharia ƴi tan certata kono tawhido kay ko goto ala fof to Allah wi yo rewde e goɗɗo abadan ala fof to Allah wi ko ɓe ƴiɗo Allah kawtata sharia ji ɗi noon ne certa sharia ji woni banggue asakejo onon toon mbaɗeni onon juuliri ni onon mbaɗiri ni ɗen gueɗe ne certa kono tawhido o kay liman o ko hunde wotere famide ɗum ne kamɓe nasikuhu koɓe golliroɓe ɗum fala yunazi'unnaka afnande fala yunazi'unnaka oto foɗodire ma famide fil amri e fi o hono alhaali kirse id qalu saɓe kamɓe ɓe mbi kamɓe hefere ɓe mbi ma qatala llahu wa haqqu an ta'kuluhu an fami an ta'kuluhu mimma qatal ɗum kamɓe hefere ɓe mbiya Muhammadu ande adde amin sharia momin ganda an Allah wara hunde mbiya ñametake an mbaɗa ko ma mbaɗa tan nde ñaame mbiyatami aɗa wiya noon ko Allah gonduɗa ay ɗum ɗo joni limɓe mbi so Allah waɗi hunde mbiɗa mbi ko Muhammadu tawi nagge lelima tan maayi holno waɗi ɗum ko Allah o joni an sa Allah wara hunde mbiya a ñamani wontama gadda laɓɓi an kirsani ñama te an mbiɗa kadi an Allah gondi ɗum ne hawni Allah wi ɗum ɗon ɗi konguɗi oto yeccito ɗin ko yimɓe ɗayiɓe tan kanga ha gasi ne mbiya ene komtuma woppuɓe oto poɗodire ma oto yeccitoɓe ni famide wad'u noddu ila rabbika fewde joome noddu fewde diine joome o innaka na an la ala hudan a woni e peewal a woni e diine mustaqimin poociɗo wa in jadaluka so tawi ɓe ngari ɓe powɗodira e ma e habaru diine o foqul wiɓe Allahu Allah a'lamu woni ganduɗo bima ta'maluna ko gollaton fa yujazikum alayhi ma Allah yoɓon golle mon wa hadha qabla al amri bil qitali oɗo aya jippi ko adinde jihadi yamirte ndena jippino famide Allahu Allah kadi yahkumu jogori ñawoyde baynakum hakkunde mon ayyuhal mu'minuna wal kafirun e heewi mon julɓe hefereɓe gandan no gonirɗo ni poussiére mon o heewi de janngo to yamal gamata ma Allah ñaaw hakkunde mon goto fof joom gonga rokke gonga yaha aljanna joom fenade rokke fenade yaha jayge yawmal qiyamah ñalama darga fima kuntum ko laati ɗon fiyum takhtalifuna oɗon luura bi an yaqula kullun min al fariqayni khilafa qawlil akhar onon pelle ɗiɗi hen fedde fof ne noddito ko nde e nodditaki julɓe mbi kañumen gone gonga hefereɓe ɓi kañumen gone gonga Allah noon ne andi gonɗo e gonga yawmal qiyamata ma o andin mon goto fof ko jogui ko famide alam ta'lam mata anda anna Allah ayna Allah ya'lamu ma andi ma fi samai dendagal ko woni asman non de
وما في الأرض والأرض يكون ليدي إن ذلك أي كجنتا دوكو في كتاب وني دفتر له المحفوظ إن ذلك أي كجنتا دوكو على الله يسير أني ويعبدون أبن دوا كم برا سنموجي من دون الله غاغا الله ما من سنموجي لم ينزل وجبناني به ربادهم سلطان حجة أفهم دوا سنموجي دغان من غلاهن دليل فف الله توري بابرا توري بابرا من مجر سنجبن مجر من جوكي هن كونون الله دليل الله وما ليس لهم لا تناكب به أمجم علم غندل وند كودي وندي سنموجي الله من غلاهن غندل وما للظالمين على نهاية فرب أفهم تون بهولدم بشرك بالله من نصيرنا بالله هاي قط من هذا بنات جاين من قال أون بال وإذا تتلى ستدرس تام عليهم دوما ب آياتنا آية جامع القرآن تدرس تام دوما ب بينات لا تدشر تعرف على هبتنا على أن في وجوه أجاس الذين بين كفروا يدب الله المنكر جد قل جن قل كحالتكم Qur'an dursi ni nala dari man jang Qur'an do mabbe aya jessa da nyirbina na musibe sabi Qur'an ay binto ko sanamuji ay bina sangaraji ay bina yalla sanga ya Allah jinobe ay bina nyaamobe jibaji jessa da ngartat kambe hefrebe na musibe o do ko jangata do mabbe ko bi dum welani fam ar heptende me Allah famu no jessa mabbe yakaduna be dabe bom yasduna be jawlo billayna be yatluna be ndirsuto alayhi do mabbe ayatina ay jamen set hatta be ummade be mabbe neddo embaradu hakke ko Qur'ano musib famide shada hatta umma tan mabba jango Qur'ano e dow mabbe ulwibe afa unabbiukum yatimi habratmon bi sharrin ko buri banda min zalikum e dum mon famide mi ngare mi haala mon ko buri banda e dum bi akraha ilaykum min alquran ko burdon anje e alquran almatlubu alaykum huwa ngandon dum annadu ko jaygol ne fadi mon wana joni on Qur'ano mo jangata e dow mon ne musi mon ne metti mon e sa warde on ngati mi halal mon ko buri bande mon jeygol ne fadi mon laakhara ngol jeygol buri mettude alquran ngol yakkata on duppa on fiya on ha ciaka marlo famide ngati mi halan on dum annaru jeyge wa'ada Allah Allah na fodanige allayna ben kafaru yudbi Allah bi anna masirahum ilayha wanda janje mon duttargal mon ko fewdo jeygol he wa bi'sa boni al masir duttargal so tawi ko jeygol يا أيها الناس هي مودن يمبه مكة نورين هاي كونا كم ضرب في آمة مثل تندل الله من تندل نون توزر كه نفتا ونفترت ضرب ما في آمة مثل تندل فاستمعوا له كتد تندل قول أنقولي الله إن الذين أين إنسان موجي تدعون دين ندتون دين دوتون من دون الله جاء الله وينا أبي من أن هفر برا سنموجي من دوتون دي lan yakhluqu di tagata zubaban bubi yoram bubu no fam dudni way wonde bolle puudere ni sana muji moddi fo sen dendi mbawa tagde hay bubu goto ko di sana muji ko yalla jaasi wala wijtama'u hay sumden dendi lahu tagde bubu e katanta te kadi yantude hen wa in yaslubuhum tayburi e majji azbabu bubi shay'an huda mimma alayhi min ad-dibi wa za'farani al-mulaqqakhayni bihi ande be nanga sana muji mabbe di be darnade be ngujja majji nebe meje urde latiji mbade hen say mbubu ari juuri me do hore Allah goto e Allah ji he mbubu nokki hen gabbel ko uri se dogdi hen Allah o wawa heptade mbubu ngu hepta wawa tagde hepta mbubu ngu hepta ko mbubu itta makko kon ko di Allah jaasi Allah wawa tagde mbubu hay mbubu kadi so ari kadi juuri me do makko wodi ko nakke makko dogdi hen ko uri wala ko nandi hen o wawa abbade mbubu ngu haw jagga dum o itta o hepta ko on mbubu nawi ko kono ko Allah jaasi a famide la yastangizuhu kanko din Allah ji mbawa hefteyde ko mbubu ngonayi ko la yastangizuhu be kepteyta dum min umarde mbubu li ajzihim sabron kada mabbe fa kayfa ya'buduna shuraka Allah ta'ala hadha amrun mustaghrabun dum de ko hunde hawnide ko neddo waddata o do Allah o Allah ko neddo waddata mum mbubu wadda ko itte jawdi makko dogde hen o wa abade mbubu hebta on sa ari abade mu yakare ma adamine makko aljanna ni ande tam asoyi da'ufa luhi jasi at-talibu dawawa holdum an dawawa Allah ba'duni ande aluhi ajasi wal madlubu dawate do hon Allah ma on kadi kay jasi
waɗa wawa tagde wawa fewnide mbuubu so mbuubu o doggi ittamo dogdi tan wawa heftoyde an a jaasi Allah ma jaasi on fof kon jaas ma qadarullaha ɓe mawninani Allah kamɓe yimɓeɓe rewɓe sanamuje ɓe haqqa qadrihi no Allah foti mawninirede famide is ashraku bihi ma lam yamtani min adzubabi wala yantasifu minhu fami saɓe ndewoyi ɓe mbadda Allah hunde jasde no Allah way wonde kattanɗo ni way wonde moƴƴo ni ala ko ma dendinta Allah wonde kañum ko Allah ha jatan ɗum ɗo ko jaasi wawa fewnude mbuubu so mbuubu nakke mo hunde dogi wawa heftoyde inna allaha an adala qawiyyun ko cembinɗo ko joom sembe azizun ko jaaliɗo ko polɗo hunde fof allahun Allah yastafi amba suɓo هذه الآية غير متبعين بما قبلها وعليه تكون سبب نزولها ويعود آية قال بيدوكم ما قدر حق قدري غير وكان تونغاكي يويتاكي آية جكال تشكل مكو وعشان جاري قول كونغول ان لا توس جيبو سبب جيبو قول آية كما قيل النبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نلا صلى الله عليه وسلم كان جالسا ولاتنهم مجودي وحوله أصحابه ومن صحابة مكو وفي القوم أنا يبه هنا مالك ابن أبي الصيف قرقنا مالك ابن أبي الصيف من أحباب اليهود وجاء كوي غاندو يهودي ينكو دون زيفو جدي فقال له رسول الله نلا الله بيني صلى الله عليه وسلم ناشدتك الله أن بدأ نام در مع الله هل رأيت في التوراة أن الله يبغض الحبر السمين بدأ نام در مع الله عند الدفتر من التوراة بل أبي أيانتون الله بي يدا غاندو أوتو gando tan jom bandu mawnu wayno paja sallallahu ngala heewi Allah yida on gando ayya dum ton te kanko non ko non way o gando but na fami de nyal filde arde makko moj nyal fa ko filde yande makko faqalu na'am aha kay mi yidum ton faqala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anta hibrun sami an non wadde anka hibrun sami anka gando but on Allah yidam nyal junditi mo der yimbe wana jonnon fa dhahika alqawm yimbe jali فالتفت مالك إلى عمر بن الخطاب مالك من يشتي وي سيدنا عمر بن الخطاب جوري سر مكو ولوبي ونلا بي مكو وي ما أنزل الله على بشر من شيء الله جيبناني دو ندانكي هاي هوند الله مدا جيبين دفتر انت تاشون مونتي دو جونجون كام غيرنا جونجون كام غيرنا تكام كو يهودي يانغي دفتر مابbe kambe ko tawlit ngala nam di be nam dar ma Allah mel deftere mon tawde Allah jippinan tan wonde Allah yida gando butto wana o ya hana wodi haqiqa na wodi o yada an non an ka gando butto wadde fete Allah yida station monti dow on daari Umar non o wi Allah jippinan hay deftere wotere ante lobi fami de joni tawret nak mo jamna ka tawret kam Allah jippindo kan gasuma yedda kam yo yeddu gudan on ay tawret nawri hen o gila wiyama kala sababu jippogol do wodi non biide mba an wonto mi haal gisaji dowto ijam hay tawret wona Allah jippindum o hay tawret yo koreji makko non jane makko yahudiyan ko be jande yo anna min go ande ka jasdo ande ke an station ma so monti dande ke yeddata Allah jedda kala ko yimɓe jamna fo yeddata aywa dañi probléme woni dañi caɗel famen nelaɗo ko yofti tan kamɓe gon tan koye toñje ñande fof yo nelaɗo dañi occasion kañum fi famide وقيل ويام سبب نزولها ويام كان سبب جيبغول او آية وند مونان الله الف مونيرد انه اليهود سبب نزولها انه اليهود ينكوب قالوا بنبي خلق الله السماوات يوم الاحد بنبي الله تغي اسمان جودي جيدي نيالوم الات والارض ليدي يوم الاثنين نيالوم التين الله تغي ليدي والجبال يوم الثلاثاء كاجي دو مawde de taga ko نيالوم ثلاثه والاوراق نوندي والأوراق والأشجار كاكول والأوراق ده كاكول لد نلما الأربع كندين لد تجا والشمس والقمر في يوم الخميس على تجي لودو أنانغي كنلم الخميس وخلق آدم وحواء في يوم الجمعة وتجي آدم باب آدم أن حواء نلم الجمعة ثم السبارف وجالي على ظهري كيشي مكو نيروي وضع إحدى رجليه لا حول ولا قوة نون تيغي يهوديان كو بي الله تاغي دم دو ها غاسني اجيتي يتنgal koyngal fay dongal koyngal Allah jati adi hadum dartim wadde dartim day dum hulbini sedi non tigi bi jati non yahudiyan ko bi anande non yalla ya fo hay beda hay wahabiyan ko be non bet
waɗi wiyata diine wahabiyan kam jogii o itta koye maɓɓe eyi itta koye maɓɓe waɗi kala moƴƴo fof mi ɓuri anji kamɓe enen nganndi moƴƴo fof ɓuri anji eyi kamɓe ko numi Allah ko sagata gorko be ajjiti joni noon o ƴettigal koyngal fawidongal koyngal wassaraha o fofti yahudiyan ko mbini fa ghadiba rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah looɓi tikki no feewi o qila wiyama innaha min tatimmatil masal ay ɗum ɗo jeeya koye timmode wiyama kadi o timmi jeeya tan koye timmode tindol ngol wa alayhi darajal mufassir o kañum ɗum yaari jokken jokken mi jarani allahun Allah de yastafi no suɓo a faami de allahun Allah yastafi no suɓo min al malaikati e malaikaji rusulan nelaɓe o min annasi kadi umarda yimɓe rusulan nelaɓe eyi nazala oɗo ay jippi walamma qala al mushrikuna unzila alayhi dhikru min baynina hefere ɓe mbi tawe nelaɗo Muhammadu oɗo holto dañata capacité e fayide Allah woppa en enen fof ala mo nelata men sona Muhammadu oɗo Muhammadu hoɗon dañir ngal ɗo ngal nde moƴƴere Allah ɓurani en ngaluji ɓurani en yontede ɓurani en goɗɗum Allah woppa en tan enen fof ala mo nelata men tan sona Muhammadu oɗo ɗum no wonirta Allah wi mbeɗa andina mon noon Allah malaikaji ne keewi Allah subtata hen ko ɓe jola waɗa nelaɓe yimɓe ɓe ne keewi o subtata hen ko ɓe o jola ay Jibril ko malaika nder malaikaji Allah yimɓe argay mi waɗima hakkude men annabaɓe ɓe mbeɗa hoolima kanko yahata hakkude maɓɓe ɗo te malaikaji ne keewi waɗin toon jooɗi keɓani yimɓe ɓe ne kadi ko noon Allah ko Allah suɓoto wona onon cuɓoto Allah suɓoto nela kaari e dow kaari enen sono weeli moon kono noon Allah waɗi so metti on ko noon Allah waɗi so ino on gañimo continue son continue mon dañoy ko ɓuri bonde ɓaade on naata jangol sababu nde anjamo de nawa mon jangi ɗum jarani a faami de eyyi ɗum woni mana haala ɗum saabino ha Allah tellin Allah wino jippina kañum suɓoto nelaɓe to malaikaji kañum suɓoto nelaɓe to yimɓe wona kamɓe suɓoto inna allaha no Allah noon sami on ko nanowo konnguɗi maɓɓe kamɓe tagore de basirun ko jiyowo a faami de biman yattakhidu rasulan basirun ko jiyowo biman e on yattakhidu mo joguiti ɗum rasulan ko nelaɗo ay ko Jibril wa Mikail ay Jibril kanko nel ɗum Mikail wonto nel wonto henni ɗum o Ibrahima annabi Ibrahima wonto o neli ɗum o Muhammad wa ghayruhum sallallahu alayhi wa sallam e ko wona kamɓe ya'lamu Allah ne andi ma bayna aydihim ko woni jeese maɓɓe wa ma khalfahum ko woni caggal maɓɓe a faami de ma qaddamu wa ma khallafu Allah andi ko ɓe gardini andi ko ɓe goppi caggal wa ma amilu ko ɓe golli wa ma hum amil ko ɓe jogori golloyde yeeso wa ila llahi ko fewde Allah turja urtinte al umur dendagal fiiju gaƴƴe ɗe fof paari koto Allah ya ayyuha alladhina amanu e hey mon gonniɓe Allah irka'u ndukƴe wasjudu cujje ay ɗum koye détail waɗi koye détail surtout ko juule sa wi juule ɗe geƴƴe fof naati nder wona ndukƴe cujje firti ko sallu juule wa abudu rabbakum gottiɗine jomon ndewe Allah o goto bajjo heddi ko fof foti ko rewde rewate tan ko Allah goto wa fa'alul khayra golle moƴƴere ka silatul rahim ko nanda jokkude endam wa makarimil akhlaq jogar jikkuji moƴƴi la'allakum bela jo tuflihuna oɗon male to bela keɓon aljanna wa jahidu fillahi tinnoɗe e diine Allah he kaɓe ɗe hen diine o so namdima jawdi mbaɗe hen so namdima pittali moon mbaɗe hen haqqa jihadihi no poɗɗon haɓirede no poɗɗon tinnorade a faami de bistighra fi taqati goto fof waɗa hen doole mum no ponno waɗa hen jawdi mum no fonno ko noon mbaɗon ɗum coggu cotiran ɗum aljanna heɓirte hande e ngeɗo nangue jihadu sayfi silameji koko lelna kono hande jihadu ne woodi goɗɗo gandal yimɓe yo jangguin ɓesguji mumen ƴetti ɓuɓe mumen rewɓe worɓe foof jangguineɓe alqur'ana jangguineɓe sunna seere ɓe no ɓe Allah rokki gandal ɓe yo jooɗoro saabu Allah jangguina enen heddiɓe so jibini ɓiɓɓe men tottenɓe deftere Allah nde toppitoɗen seere maɓɓe jangga ɗum ko jihadi eyyi ɗum ko enen ko jihadi kawruɗum mata ono ɓuuɓi seeɗa oɗo ɓuuri ɓuuɓde oya faami de deke saaha fof jihadi ne woodi eyyi ɗum noon kala jiɗɗo dañde aljanna yo wan noon a jibini ɓiɓɓe ma waɗɓe alqur'ana toppitoɗa ɓe jangga toppitoɗa seere maɓɓe annene kadi an ɓiɗɗo sa waɗama e deftere Allah jaɓan yumma jaɓana ceerno jaɓan yumma e bamma jaɓana ceerno ma anne kadi jangga gona militaire jangga mbawa gandal nafta eyyi ko noon ko ɗum woni o jahidu fil haqqi jihadi tinno hen moƴƴi wajtabakum kanko Allah kanko suɓi mon kanko suɓani mon diine makko sabi Allah nde addi diine o kanko supti on o wi o waɗi mon mbeɗa yiɗi on waɗi mon ɗo e woɓɓe woppinen to kedde kefaragal anani an Allah wallima suptima waɗima julɗo ande Allah ne yinmade tinno no moƴƴi a dañi jigganoma keeci ma an otoron ko junnitade kam jigga reedu ma ayi sabu sa yi Allah suɓima e nder nde tagore o waɗima julɗo o woppi ɓeya foof ala ko ɓurɗaɓe hay batte Allah firti ko hollima mbaadi amo yinma
ɗum nan tintinol moƴƴi tinna beela ko yiɗan ma ko beela ala yeɗe ɗum beela mbawa ɗum fandinde fami wama jaala allah waɗani alaykum dow mon fi dine dine he min harajuna ɓittere allah ɓittinani mon dine he e bi an sahalahu enda darurat sabi allah kanko o newnani mon sagal e keɓɗon caɗele ay kal qasri ko nande joni a ɗannima ɗengal yolde woɗɗude seeɗa tampere nde waɗi allah wima ya ittu tisbar darɗe nayyi mbatta ɗum darɗiɗi takkosan darɗiɗi deeƴe darɗiɗi ɗum wona newoyi ɗangal sa ɗannima hawre lewru korka a tampi ya ñamlo mbasa horde ha jettoyɗa to paɗa to walla ha garta tawaɗa wonne galle maɗa fofti joɓa korka ɗum wona ballal am wawno widema tan ya hor hay saɗa maya ya hor tan kono o wi watta yammum e tamamuye a ronki dañde ndiyam ala ya mom juuɗema tan leydi mbaɗa ni moma tan ummoɗa juula kadi o jaɓanma julde ma belɗum wona newoyi famide wal fitri lil marda wa safari en famide neɗɗo kadi sa sellani e nder korka a sellani a tampi labudde ma taƴa o yamirima ya taƴ jara poɗɗe taƴa ñaama anani fof a wawno wiide a hoora tan hayso ñiiri ma muusi mi yamiranima ya taƴ eyi a hoora hay saɗa maya kono o wiyani noon ko nawñin en dino dal newuye ɗon tan wawi hadde saɗa juula ya daro sa ronki ya jooɗo e wa aklil maytati e ñamde jiiba jiiba kadi ko noon hoddirama andi enen jiiba sikkata jiiba tan mataw koko luuɓi ko dasa hanti ha wedda durtene jamma jiiba joni hayso dammuwol tan mayi ɗo joni jiiba wiyete waɗa hirsak walla yalla dande oto feri ɗo dammuwol tan mayi joni hayso ngol suwa mayde ne anda ngol woni koye mayde ko jiiba hay sa jokkiti ñametake kono hay ɗum so tawi ala to ñamɗa a yiyani to a yiyani ka ñaam ɗum Allah wawno wiide oto ñaam hay saɗa maya kono wi ko ya ñaam tawde ala to ñamɗa famide millata abikum diina bamon ibrahima hono annabi ibrahima diina men o mo joguiɗen o reftina koye diina annabi ibrahima diina mum o nela sa sallam koye makko reftina ɗum woni millata abikum ibrahima ko wona kanko ibrahima sammakum ko kanko inniri mon al muslimina konngol muslimina o toon ƴetta huwa ala sawrala huwa kay ko allahu ndek ko allah kay ko wona kanko allah sammakum kanko inniri mon al muslimina julɓe jaɓɓe allah min qablu ko adi gippa golle ɗo deftere wa fi hada e nder oɗo alqur'ana kadi o inniri mon kadi julɓe liyakuna ha laato arrasulu nelaɗo shahidan ko jogoɗo seeɗa ko seediɗo aleykum dow mon ñalawma darga ko seediɗo dow mon e yawmal qiyamati annahu ballagakum wa takunu ononne kadi onon julɓe laato ɗon ononne kadi shuhada kon seediɓe ala nasi e dow yimɓeɓe anna rusulahum ballagatuhum famide jokkoya o wi almuradu biddini usuluhu wa furuuhu wonde diina o allah sattinanani en diina kono won sattinanoɓe noon leƴƴi jawtuɗi ɓen diina maɓɓe ɓurno sattude enen li diina maɓɓe ɓuri nawade hayso lam yushaddid alayhim kama shaddada ala man qablahum e nokkuɗo allah sattinanani en diina o no sattinirno diina o leƴƴi gaddiɗi wa min dhalika ne jeeya e diina adiɓe caɗele ɗe qabula tawbatihim ida nadimu wa aqla'u wa lam yaj'al tawbatuhum qatal famide wa lam yaj'al tawbatuhum qatal anfusihim o wi enen so mbaɗiɗo bonandeji ha kewi caggal en pelliti tubande allah en ɗofo ɗe goppat bakkato tan tuuba nen allah yaafo en gasi ɓeyto noon so gone bakkatuji ha juuri ha muudo juuri tigri so nimsi on gari on tuubi kadi kono warateɓe eyi a tuubi wona mbiɗa tuubi waɗa jaɓ laɓi rawa e dande ma nden tuubi o sellata ɗum settani enen hannde wona noon wa iza azanaba shakhsu minhum zamban so tawi neɗɗo e maɓɓe kamɓe leƴƴi gaddiɗi so waɗi bakkat satarahullah wa lam yafdahu fi dunya famide so tawi goto e maɓɓe waɗi bakkat allah suuri ɗum ko enen leñol ngol enen ɓe so Allah suurima wa lam yafdahu fi dunya Allah wirtanima aduna bi an yajidahu maktuban fi jabhatihi aw ala babi darihi kama kana fi man qablahum o wi kadi laatinoma ko leƴƴi gadanɗi tigi so goto e maɓɓe waɗi bonande Allah ne wirta ɗum Allah wirtama holɗum Allah waɗa ɗum winda ɗum e tinde makko ana winda e tinde makko kaari ko jarowo sangara garɗo ko iyam kaari jarowo sangara winde hen bindol are ɗaduno ɗo jarde wona gacce aɗa waɗi hoore ma kaccernaji moƴƴo mbaɗa bonande aɗa suuɗi winde e tinde ma walla winde e damal galle ma kaari ko jinowo walla kaari ko gujjo on gayni bey mon ɗi fof ɗum ko gacce en hannde neɗɗo yahata waɗa bonandeji ha muudo juure nder niɓɓere jamma so weyti mom to hondu kom yaha ɓurta yimɓe ne yaha hay goto yimɓe goto fof yiyata o ko jeeyaɗo Allah wonɗo Allah hirsintama dal eyi ɗum Allah dandi en leƴƴi gaddanɗi ko nan mbayi o jaalu najasati
na famude tuzalu bil ma'i duna qat'i mahalliha wa ghayri zalik o wi ko yantude hen kadi enen hande o soɓe so ena comtol ma addan ndiyam tan lawƴa comtol ngol ha ngol laaɓi leƴƴi gadanɗi hay so comtol ma ko hande ummi machine so tawi tan soɓe yani ɗo so ƴiƴam so mbordi sangara ko laɓɓi addata heɓa laysat holte waɗa fallantere ɗum ɗo weddoye ko ndiyam laɓɓintade ala ko sekete waɗa fallantere no wano hanki en hande Allah dandi en hen no famide est ce que jokku yaha o wi noon in qultu sa wi kam an neɗɗo namdotoɗo kayfa la haraja fi ddini ma anna al yada tuqɗa'u bi sariqati rubu'i dinari goɗɗo no wawi pose de question e ceerno onon on mbiɗon diina mon on sattani ala on min way kon min nettude hakkillamo ceerno joni an holno mbiɗon diina mon sattani holko saabi neɗɗo wujja nayaɓal menkelde yata menkelde kañ ko jarata ko so waɗama pecce nayyi gotel ngel sa wujji jungo ma taƴƴe jungo no wawi wadde valeur ni wawi forde ni taƴƴere so waɓode rubu dinar mbiyon diina mon sattani sa posi ke mo question eyyi mi jabtoma jabol nara famide jabol ngol o wi wal muhsinu yurjamu bi zinan marratan wa nahwi dhalika kadi neɗɗo so tawi zini tawi ko gorko desɗo walla mennoɗo resde dawgal cellugal so ini tawa wala dawgal so zinoyi aw gasni o ari o ɓirri o wi a min noon mi zini lawol waɗa ko yoware ko fiya ka ƴawmaya walla ko seydeji nayyi jaggimo yoware debbo kadi kadalika mbiyon dina mon sattani eyi jabol nen eyi jabol ngol ujiba bi anna rafa al haraji liman istaqama ala minhaji shar'i o wi bi anna nga sabi rafa al haraji ɓamtogol ɓittere liman istaqama ko on pocciɗo ala minhaji shar'i newye biyaɗo ko on pocciɗo e lawol sharia men hen sharia men o moɓen gaddi o sa dare makko aɗa dari tele ma ƴiɗo e lawol aɗa focci din on newanima sa boni leydi ala o wojjantuma guite o jinantuma guite o fiyama ha jagga e ɓoggol eyi ɗum tan ko so an wujjoi kake janani sa wujjan kake janani din on newi kono sa boni leydi o arayma o nema eyi wona to on bangge wona aɗa waɗa bonande ka e newne ala sa waɗi bonande ka ɓortat wurta ka e piyeɗa eyi ko ɗum on jagol ngol a famide wa amma surraɓu tawi ko wujjoɓe wa ashabul hududi e jomiraɓe hiddeji yahoɓe ne jina piya en ko nandi hen faqadin tahaku hurmata shar'i ko kamɓe ñaayi hurum sharia wiɓe goppe jawdi kake janan sharia bettani ɓe on aya nin tan winda kañum hecciɓe wona wi ko kala gujjuɗo min taƴa dingum o wi sharia o furƴini sharia o wi gacce kalta donc o yeho wujjoy hata ko hattamo waɗede ko waɗa ko jinowo ne sa ina waɗe an a réussi sharia wima rewɓe nayo nen yo res goto nam tan wawi yonde bisimilla so ɗiɗi so tato nayo aɗa wellita hen ɗum ne yenma o hokkiɓe ɗon o yehi rewɓe janan te o winoma sa kala mo jaggumi somo jagguima caggal ɓe nayo komi mbaɗomo golle naggam o nañi ɗum o wi ko kecce kala o yehi o golloy ko weela so sharia jaggimo gollama kañumne ko weela ɗum ɗon jabol mo famide newoyi o jogi ɗum ko neɗɗo pocciɗo won tagalu mina suhulati li suhubati wadde kamɓe ɓeɗo hunciɓe huɗum sharia ɓe ko kamɓe geggi ɓe newuyi o woni ɗo ɓe pawita caɗele gonto kamɓe toñi koye mabɓe ceerno ɗum ɗo on jabol mbiɗon ene yuwa li anna allah nga sabi allah lam yuharrim al mala mutlaqan allah harminani jawdi ndi fof allah harminani jawdi fof yo arno harmini ñamde tew ngeloba tew nagge dammiri guila beyi e baali guertoɗe jawle koobi lelli o wima ya opogirji tan ɗum kay settani opogirji ceerno kaɗa gal famide jarameje ɗe fof ƴeew café ata en courte en fof ne daggi sangara woppi sangara ene newi so tawi a jaaɓi ene newi de sa salima tan a wi an ko Allah wi a woppa koko ɗum mbaɗoyta keɓa caɗele o wi wala nikahu mutlaqan bi an halla ashya wa harram ashya to banggue daw sinno Allah wina tan ko gorko hay goto debbo kay oto mem tan sa memi debbo tan ma yi o waɗani noon o dagnan ma rewɓe ya resa rewɓe nayo ɓe jiɗ labbol kadi ɓe jiɗɗa fof ndesa jondinɗa ɗum o wallima ha ɗon tawa hay goto wiyatama dande kono sa woppi ko daganma ko a yiyito ko harmi ko ala so tawi dina ne waɗi newuyi an kam an a heɓata newoyode saabi a handinani hen hoorema kandina hoore ma koye caɗele bisimilla fama jasau man yataadda al hududa illa tashdidu alayhi gandon jobdi ala on bona tacca keyrol mbinoɗo haɗɗo sali haade ɗon tacci yo andu kanko kam o tacci newuya caɗele tan heɓoyta ɗum woni mana haala ko jokken eyi fa aqimu salata ñimne juulu e ndumoɗe juule hande woppa janggo wirde hande woppa janggo ala ɗum nafata hay batte ko julɗe ɗe joyi kanje fof a juulat sa juuli nayyi a woppi wotere e an mo juulan hay goto hay gabbe ɗo fof ko ñamoɓe leydi
a juula joyɗe fof kadi mbaɗa no foti waɗire jaha jama julda julɓe tawde gantu ala tawde ka gorko tawi ko debbo salli go juula nokku mum famide woni ɗum sikori kadi ko duumoto ha mayde wona waɗa hande woppa janngo de walla juula nayi woppa wotere ala ɗum ka piyeteɗo tan ko nayi ɗe joyɗe fof mbatta fami wa atu zakata totton asakal jawdi mon wa atasimu billahi kooloɗe Allah a famide joguit ɗon nangto ɗon Allah ha tiiɗa wono kanko Allah mawlakum kanko woni balla mon kanko hettete kabaruji mon fa ni'ma tarih al mawla balla tawi ko Allah sa tawi dañi ko Allah woni balla ma ko Allah woni giɗo ma ande a yetti Allah est ce que on ɗon balla o ni'ma tarih est ce que an nasiru balla tawi ko Allah so ni yimɓe dañi ko Allah hettete kabaru men ɓe nden jetti Allah aliru no ɓattoyo tan so Allah haaji yewen mataw ustude ñalawma ñalawma ko nogas jene duwata enen gandi lewru noon wawi won capantati wawi nogas jene e mbawa fadde ha capantati la budde wooda ko tirta seeɗa kono ha lewru ɓattoyo tan oyi dawa'ul ghadabi ko safara tikkere so neɗɗo tikki holno mbatta ha tikkere nde yaha tikkere safara muɗum an Sulayman ibn Suradin radiyallahu anhu qala istabba rajulani inda an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa ja'ala ahaduhuma tahmarru aynahu wa tantafikhu awdajuhu fa qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam إني لا أعرف كلمة لو قالها لذهب عنه الذي يجد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقال وهل ترى بي من جنون رواه الأربعة بيته سليمان ابن سرد رضي الله عنه وي وربدي دن جنون درينو النبي دو استب بن جنون دري وياس النبي دو جنون فجعل أحدهما يتحمر عيناه غوتو نات جيت ماكو دن غوجا andi jom tikki won yimbe mbay tikkude giti dan gojja coyne mbarodi keydundi ni o tan tafi ko no wutto awdaaji ɗiɗo ɗi ndaro ɗiɗo tan cirmino anti abol lo tan a famide on sa ngala sallallahu wi min de mbeɗa andi kongol gotol so tawi neɗɗo haalingol ɗum ɗon fof saya bakkat o menda ko tikkere nde saya halal holɗum mbiya a'udhu billahi minash shaytanir rajim mbeɗa mooli Allah e bone shayɗane diwaɗo yurmede Allah mbiyani faqala heɓe to wi hal tara mbeɗa yiya bi am min jununina kaaɗi mata yi am kaaɗi mata wajo wi noon wajo wi noon hal tara bi min jununi mata yi am kaaɗi rahul arba'atu habir nayi ɓe ko kabir ɗum min samina nabi sallallahu alaihi wasallam gana no kanko noon kanko nelaɗo wimo noon kanko mata min kam mata kom kangal ay sammi ko majjero wondi kam gorko nelaɗo laɓɓo numo reedu o sikki nelaɗo men koye sabbidam wi mata min a yi am kaaɗi kanko to makko sikkata ko kangaɗo wiyete noon no mbiyata tan joni nan la hawla ma ay la hawla ko konngol moƴƴol la hawla la quwwata billah mbiɗa ko feere ala sembe ala sona Allah kono sa winno tan lawo wiyana yana dow ma ay ne bonna ko bonani kanko oɗoni nelaɗo wi a'udhu billahi wi mata min kom kangal a yi am kaaɗi ɗum o jaabi nelaɗo عن أبي ذر رضي الله عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع رواه أبو داود وأحمد أبرام قال أبي ذر رضي الله عنه وين لا الله وي من صلى الله عليه وسلم تقول من تكي وتيني ماكو تكي تايكو داري نودو يو جودو جوندن دن إتا تكرنده تايكو جوجي نودو يو ليلو أي تكرنده هيكو ياد ɗum ko safo tikkere jeeya a looɓi tan wan noon enen fof enen nganndi ay jaygol so on sono woni e furna angol boya so a yippingol leydi tan ngol ñifat tikkere noon ko jaygol ndeke tawi darno a tikki jooɗo e leydi wayi kono furna o yippama e leydi ni ne hasi tawi kaɗa hoddirama tawi ficino tawma kaɗa jooɗi lelo e leydi so a lelima tan so a ƴetti furna kala ko boyi so a yippima dow leydi tan o heewi ko ñifde o boyata ɗum woni mana hana famide
عن عدية السعدي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الغضب من الشيطان وإن الشيطان خلق من النار وإنما تطفأ النار بالماء فإذا غضب أحدكم فليتوضأ. رواه أبو داود. نسأل الله التوفيق آمين. أبراما قال بير عدية السعدية رضي الله عنه أبي نلا الله في من سقوط من تكي على نلا في من كي تكره كوي شيطان جيا شيطان تاغا كوي جينغول ني فرتا ko ndiyam so goto mon tikki yo hokki ndiyam salligino itta tikkere awadda jom suudu ma anti on dugdi an tasha monti huli o so tikkere na bennude wonta haram yana hakkon man be serim haram ni had arde e ndiyam salliginda sa salligima tan haji tasha mo tello fitino haala don na innani safru tikkere mbattalen hakkillaji men moƴƴi yimɓe ne mbawi tikkude yomi tikka tan wiya seeri debbo mo harmini wona bonni galle mum ɗum noon tikkere ko ɗum safara mum sa tikki tan tinni tikki a dari o ya jooɗo e leydi ne hasi tikkere no yahata tawi tikkere no tawma ko aɗa jooɗi station o ɗon monti lelo e leydi wonto wiyan kadi o tikkere jeeya koye cheyɗane taga koye jeygol mifirte ko ndiyam deke sa tikki salligino te saran kan sa salligima yaltu gallo jaha galle sehil ma walla paya jama eyi on saha debbo wona ka min da baba galle hoto fayi min da mbarna taxi addoytino wiyan waɗa hen bagage am kanko nan to woccete ko jam eyi woccete ko jam saɗa aɗa ki yiɗi ɗon ndewa jeeɗo woto gaddorɗa ko welnete e mbuus jam dañama gasi non watte on ɗoto won noon tan on jaabudir tension ngaji ne monta ɗum galle bona famille eyi nanen safara nelaɗo haali o mbatten hakkillaji men o wi minha nasrul muslimi wa satruhu wa zabbu anhu ene jeeya jikkuji julɗo kadi julɗo foti jikkorade wallude julɗo yo wallu julɗo ballal no sifori fof noon so tawi toñange ƴettama ɓakkama e dow makko darɗon billen ala min jaɓani calɗon pondon hen fof a remi gesa ma a gayni kanko a gayni a jogui matériel wallumbo e gesa makko ha gasa a soñi gesa ma kanko suwata o gayni ala juuɗe a jogui juuɗe wallumbo julɗo koko wallete kala balluɗo julɗo Allah walluma ay ɗum watten hakkillaji men en jeeya hen kadi satru surdemo won gacce keɓimbo o wirti won wirtade hebdemo an tan ƴelliti hen sa suurima tan o hisi sa suurani noon nawama jeer nawama ndar nawama dakaru oto ɗum kadi moƴƴani nafatama hay batta suurmbo ne jeeya hen kadi willandemo o jooɗo hen wiya kaari waɗaka barke mi ala wona gonga a haalani gonga kaari kayne waɗa barke kaari kay ko moƴƴo ay kanko jennuɗo mo o yomat ñande wonde o rentoto eyi kala julɗo aybina e dow ma wi ala o wayani noon wona gonga o julɗo moƴƴo on yaha jama on yaha dawle yamirewɗe ne waɗa naggam kala biɗo ne bonna julɗo e dow ma salo wat défense anne Allah waɗanma défense kono noon o wiyam bonna an janta hen noon fof gono ƴakkude onon ballodira onon fof bondiran eyi ɗon kadi mbatten ɗo hakkille an jabirin radiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala walyansuru rrajulu akhahu zaliman aw mazluman in kana zaliman falyanhahu fa innahu lahu nasrun wa in kana mazluman falyansurhu. rawahu shaykhani wa tirmidhi. abdullah ga jabir radiyallahu anhu wi annabi meɗen wi gorko yo wallu musidɗo mum julɗo zaliman foti ko toñƴo wallumbo foti ko toñaɗo bande julɗo so tawi toñi wallumbo so toñama kadi wallumbo o wi so toñi won hadis goɗɗo wiyata ko ɓe namdomo min de amin kawa neɗɗo kam so toñama yo walle ɗum kam ne famni iko neɗɗo toña kadi wiya yo walle to on hadis ne woodi kono oɗo hadis kanko firtani hoore makko wallu musidɗo ma julɗo so toñi wallumo so toñama ruccide wi o toñƴo wallirte ko wiidema kaari an hul Allah a toñi noon an toñide won a wallimo o musidɗo man o toñi so debbo makko toñi so ɓinguel makko so julɗo goɗɗo toñi wiyama kaari an noon tawi ko gonga haalata a toñi op toñam hul Allah ɗum ko pikkir mawɗo e neɗɗo ɗum meman bo no feewi ñande wonde o rento sabi wiyede an toñi no muusi so tawi kadi ko toñaɗo gonga e gonga darɗa kadi lang kadi sipirɗa noon fof balla toñaɗo o no toññangue iwre dow makko ɗum kadi ko hunde yamirande julɗo ko noon foti sifrade. an Uqbata bni Amir radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala man ra'a awratan fa sataraha kana kaman ahya maw'udatan. rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. habrama ga Uqbata bni Amir radiyallahu anhu o wi annabi meɗen wi kala mon jiiɗo ayiba o suuri ayiba o wayi kono o tawɗo cukalel ne ubba suwa maayɗo ubbiti ande arabe o jogino aada bonɗo kam somo dañi ɓinguel dewel yahata ko ha ente ande ha mawna ha watta hante andude bamum ɓe jaada e mum ladde
ngasa cugal arabe baba ko dum ga ngasa ko woni mbatta jom asa ha gayna lelna hen bingel ngel ubba bingel maaya non mbaɗanno joni on noon so ari a tawi gel suwa mayda ubbitingel mata waɗi moƴƴere mawde de kono noon sa yi ayiba julɗo a suddi ayiba o hay goto yiyani mbaɗa kono gurtinɗo mayɗo ni hakke ko ɗum moƴƴi deke neɗɗo yo rento surtude julɗo an Mu'adh ibn Anas al-Juhani radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man hama mu'minan min munafiqin ba'atha Allahu malakan يحمي لحمه يوم القيامة من نار جهنم ومن رمى مسلما بشيء يريد شينه به حبسه الله على جسر جهنم حتى يخرج مما قال بيت معاذ بن أنس الجهني رضي الله عنه وجدت النبي صلى الله عليه وسلم النبي كلام دين جول هندك نافق ما نافق تنجاس أيضا يعني جول تن أي بنو دين دامبان ما دام ديفانس كان جول ويما الله رين رجعنا يوم القيامة wadday ma malaika ren ma e ga nadda jayge jahannama ay goto wa non ma jengol jahannama asabi addañi garde kor ma rene basa nadda jengol ko nonne kadi to tawi neddo weddima juldo ayiba o weddima mako tan ayiba ndiyam bondam imma ko jina o tawi Allah yiyani annabi sallallahu walla ko wimi ko gujjo walla nangam o weddima o fandi han ko haw aybina juldo kanko ne ma Allah jaggumo jango tongamo e pom jengol jahannama ata yakhruja haw yaltina mimma qala ko wi ko o jaggete don o tonge tan do jaygol jahannama do jayngene fiyamo don o yaltina ko wi ko on ko gujjo ko haw tabbitina dalil wonde on gujjo ko jaraw sangara ko haw tabbitina so tabbitina am don on mo jokke wonde dum def neddo yo rento fawde neddo ka lay mudum an Jabir radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma min imri'in yakhzulu mar'an musliman fi mawdi'in tuntahaku fihi حرمته وينتقص فيه من عرضه إلا خذله الله في موضع يحب فيه نصرته وما من امرئ ينصر مسلما في موضع ينتقص فيه من عرضه وينتهك فيه من حرمته إلا نصره الله في موضع يحب فيه نصرته رواه مع أبو داود جابر رضي الله عنه وينا من صلى الله عليه وسلم وي على هاي غوركو غوتو o wembi juldo o daccide juldo masalan o dacci musliman gorko juldo o tawi juldo ne woni e nokku hay juldo ala do ni ko yimbe jodi tan garan place tan jane goto samba kay ko ni tan way o tabbo tan aybin o ka tabbo aybin kanko ambo jodi o wadani défense o yeddanani juldo o willanani dum jangoto yawmal qiyamati kanko ne ma Allah nangumbo wadda wappambo e do yinno faabede do follere makko moññoto tigrigi laakhara damo yiddon faabede Allah dalde mo hore makko dum jebdi makko nan fami o wi ala hay neddo goto o taw musiddo makko juldo ne yenne aybine usse hurumum ne itte bandum ne aybine o dacci o wadani intervention o wadani jingude kanko jangoto yawmal qiyamati ma o dañoyi toon e nokku gide makko gojjo don coy o yida faabede Allah dalde mo hore makko don o wi ala kadi ala hay gorko goto kadi mo ganduda o walli musiddo makko juldo e nokku do ganduda juldo on usse don ene aybine don ene yenne don o dari o wadi intervention o willi kala ko mbimo wana gonga on budani ba hay hunde ko gorko mojjo kala don ko fo ko fenade o wayan non wana gonga o tajata endam kanko jokko endam mo yaha yimbe ko juulo ko jango ko badow ni kala ko be beddi misilaji tan biltina anne kadi an baddo ni o jangoto yawmal qiyamati ma Allah fa bomo don jidda fa bedde ma Allah faabo no jidda faabede ma Allah adama don faaboma sababu ko jabtunde da juldo makko gondo e toñede tay tawaka billanda dum annana ma Allah willane no jidda willanede nan fami ko ni won lawol so juldo yannama serema tan wi ala wana gon on watta dum antan waji o yomat a heligi makko o yomat sa hay sedan horum yomat na fami de sa kala hantinde yimbe gandirma non hay goto wonta aybinde juldo e serema wona an kama malam an aybinta goddo aybinta e serema ana anti haysi amala kono jom adda halum tan jan batan demgal ma dum woni hante an aboram an abi darda radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man radda an irdi akhihi raddallahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah rawahu tirmidhi wa ahmad ibrahima ga abi darda o wi radiyallahu anhu nana sallam wi kala mo ruttani ga bandu musiddo mu juldo ma Allah ruttu yeso makko ga nadde jange yawm al-qiyamati irdu woni bandu andi neddo bandu no famirten way kono balli didni ndudo bandu ndu
ay ndu musalanno ko wamre sa wi neɗɗo wamre tefe ɓanndu muusi ɓanndu wondu no woodi ndun joni ko sa manti neɗɗo kaari ko moƴƴo kaara sire kersowo ɗum ko ɓanndu no gonɗa e pentirde hande kanko koye makko gonɗa e moƴƴi nana o sa teskene ndun ɓanndu ko ɓanndu mana sa manti neɗɗo ko ɓanndu makko ndu ne welto ɓernde nde ne welto wayi ko ɓanndu ndu gonɗa e membo so kadi sa aybini wawi ko jasɗo ko ni wayi ko ɓanndu ndu gonɗa e bonnude mi anda son faami eyi ɗum noon woni neɗɗo noon julɗo so ɓanndu mum ne bonne caggal mum ne aybine dora mbaɗa défense sa ronki ɗum kam a ronki onon jewtanno gilnani ɓe mbi Samba tan ko ni wayi tan kafteɗa jalta jonde ne jeeyi i kadi kam o yahata ko in kanko noon koko mbiɗon Samba ko ɗum addunimo ñande wonde soɓe jiiɗi ya jooɗo jonde ɓe gaybinta ko kono ɗum kadi koye peeje waɗi ala suusa haalde a suusa wiide goppe aɗa suusi wiide kam mbalen jaam walla ñallen jaam yeehi e waɗi noon hande waɗi noon janggo onon kam o kam ko woni kanko añi tan koko gaybinton ko o yiɗa neɗɗo ñohe e sere makko ay sa wayi noon aɓe jiɗma aɓe jiɗi yon joddo sa juuɗi ɓe gonta addude ñoorede ma ɗum wona hante amalam hante a hisi an mi faami jakka nela sa sallam ɓe kanko tindinten kanko haalanta ko mbatten ɗo ko an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala al mu'minu mir'atul mu'mini wal mu'minu akhul mu'mini yakuffu alayhi day'atahu wa yahuduhu min wara'ihi rawahu abu dawud wa tirmidhi wa lafdhuhu inna ahadakum mir'atu akhihi fa in ra'a adhan falyumidhu anhu نعم هبرا مغا ابي الدرداء رضي الله عنه o wi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kala mo rutti ga ɓanndu musidɗo makko julɗo ma Allah ruttu ɓanno yeeso makko ngo e jayngol ndek en jawti on hadis Abu Hurairata kay radiyallahu anhu wi annabi meɗen wi julɗo ko darorgal julɗo ko darorgal ay darorgal ma woni ay aɗa waɗi waare aɗa waɗi gemineji timaɗo e maaro tan ñaama tan waare ma waɗa gabbe maaro ha heewa ɗumuɗa tan jaha yimɓe go fof yimani jala joni ay darorgal ma ngal sa itti ngal a waɗini ngal wiyatma ay itta gabbel itta kala ko woni ɗo fof ndeke julɗo ni ko darorgal julɗo joni an ka darorgal am min komi darorgal ma somi yiye ma ko aybinde ma ƴeew waare ma de gabbel ma tan ɗo mi woni darorgal ma on ndeke somi yi aɗa ayiba ne faye maɗa mboɗo foti wiidema an noon ɗum ɗo wattu hakkille fewjuɗo ka kippuɗo wutte ma o ay wutte ma ko hippi ay kufre ma o ko hippi ay ko an yiyata ka go julɗo fof ko darorgal julɗo kono oto yii musidɗo ma julɗo ne waɗi geɗe kersiniɗe tawa haalanani mo tawan noon haalan mo noon watte gona suutere ma kanko wona suutere ma kanko noon watte faami o wi kadi julɗo kadi ko musidɗo julɗo ambo riwana ga makko kala ko bonnanta mo o yahuduhu min wara'ihi kadi o reena mo caggal makko ay julɗo joni masalan en ndemi gese meɗen min mbeɗa reena gesam toon mbalammi an noon gesa ma a walani toon somi nani girji ne bonna gesa ma mbeɗa foti haada to mi riiwaɗi mi yibbaji ne bonna gesa ma ana ala toon oton wi tan wona o jaɓani arde rende basala yo joɗɗo toujours renambo tan anani toujours julɗo yo andu julɗo ko musidɗo makko e julɗo onon fof ko Allah gonduɗon kala sa ɗiɗi hebde Allah tan waɗno tan weltin julɗo kala nde moƴƴanɗa julɗo Allah moƴƴanma wayi tan saare joni joom galle neɗɗo joni amode ɓesgu makko aɗa yiɗi suka makko ɓe fof kon sehilaɓe on joom galle ne añma on añatama ɓaade aɗa yiɗi ɓesgu makko kono so an sa wi joni ko kanko tan jiɗata kono ɓesgu makko ngo a yiɗata ɗum est ce que onon pamodir wawata famodir aɗa yiɗi min ha ɗon hawawi kono ɓiyam kawruɗa fof a toƴƴat nagguilam ɗe kawruɗa fof a fiyat yidde men yahata Allah ne sa tan mbiɗa aɗa yiɗi Allah mbiɗa ka julɓe ɓe yiɗɓe nafɓe Allah yiɗma fami eyyi ko noon julɗo ko noon waɗata julɗo o wi kadi o renamo kadi caggal makko so tawi kadi neɗɗo wi ne bonnanma caggal ma ndena galle ma on donirta galle ma sa yi gorko janano faye debbo ma ndiwani ko juɗe ma ne kadi sa yi waɗa ko fewani walla goɗɗo wiide waɗa ko fewani riw ɗum woni julɗo habri hadis o Abu Dawud e Tirmidhi wa lafzuhu kongol Tirmidhi wi o wi ko goto e mon ko darorgal goɗɗo o sa yi makko soɓe ndo walla ko aybinta tan ittan bo darorgal ngal no woniri darorgal man jeeya hen hunde wonko ne yeeso ma guittani julɗo ni ko darorgal julɗo tabi neɗɗo wawa yiide ko woni e hoore mum fof goɗɗo ɓuuri wawde yiide e ɗum mana hal o min ha shafa'atu ene jeeya hen kadi geɗe moƴƴe ɗe julɗo foti siforade tefore a shafa'atu hiya tawassudu li dhi shakhsin fi isali khayrin li akhara hadha huwa al kathir wa qad yakunu tawassudu
في شر لهذه الآية الشريفة وي أن جاء هنك الشفاعة تفند نجاء هن ولدن مسجد جول ها هون يتلو شفاعة ياجي تفند ند ونن جون سن ند غالون جوغي دو غالو ها هي جون نون won musiddo makko juldo nin do baba tokos wala miñiraado wala kawiral wana neddo jogiido ne feewi kanko non mo jogi mo yaaja mo wadan ladde fo mo ay mo totta mo nafta yimbe gadam biyam an ka gallo ka neddo moƴƴo alhamdulillah da yaaja bi kawma de nin do wala bi bamman ko miskin e ha sunno tamder ujnere totta banna mo sartana geldo bitigel o yeya hen o naftaro buri jawde adi al gonka moƴƴi mi fanna fi dum kono bi kawma de nin ala ko hirti sartama don bitigo liggo hen ay jon amon sababu an halni dum o yo wadi dum ay maw dañ moƴƴere an ma dañ moƴƴere dañ moƴƴere an dañ moƴƴere dum kadi hunde moƴƴere Allah ta'ala tawdo wi man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allah ala kulli shay'in muqita wal kalamu tefi tafore moƴƴere afami de maw dañ den don tefore moƴƴere kalamu tefi tefande tefore bonande kadi ha bonande hebi hen maw dañ den don bonande kadi bonande caabiɗo tan waɗi sababu ha wurti kaari e kaari ha kaari loroy kaari an saabi ɗum an on lor janɗo toon e makko ama yanama an hoore ma famide an abdillahi radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri mata min komi diwɗo kende ke mata o wi an abi moussa ko mi diw hello makko عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا ثم شبك بين أصابعه وكان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا إذ جاء رجل يسأل أو صاحب حاجة أقبل علينا بوجهه قال اشفعوا فلتؤجروا وليقضي الله على لسان نبيه ما شاء فهمي دي وي أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وي النبي مدن وي جولد hakkunde juldo way kono madini ya shudduna tinna ba'dahu yoga hen ba'dan yogoddo ay ndeko bere joni o jama ko tuufeje gondo ko birikaji gondo birik e birik ay odo birik o birik kolondir o birik o birik kolondir o kolondir ha balal ngal timma ngal balal ngal ha fof on rendi woni jama on julbe ko ni poti wadude enen fof min kon birik anka birik o ko birik tamodiren ha tiid kala ko yanne o ya ngaren enen fof annani kala ko oda dañi enen fof ko welam ngaren beltoden kala ko dañi ko metti ko enen fof julbe ko ni poti wadu e non tay ko non baadi ande tay ko non baadi tay juldo mette keban biyambo handi hen an kam ka wadda yuli awoni juldo ayuli am wayani ponda wadi juldo kay so dañi ko metti dum fodda wiide ko an horma ko sunade so dañi ko weltini an kan beltoda non foti wonde jonna ana o wiño o juldo poti nandude ko nan baadi maadi wadata ni wadi pedel makko ko ni poti wadda ni ay jon tiidi pedel mi ay ko gadi ngono kanjo fo wadni kan o jodno do kanko ngala wadni julbe makko julbe ko ni foti waddude ay tiidi ken ay nangodira fami o wi non wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan annabi latina man joodi saha goto izja rajulun ha gorko goto ari yasalu amo namdo awalla sahibu hajatin walla ko jom haaju tan gardo nyaagaade wullitade akbala alaina bi wajhihi huccitine amen jeesa yeso makko kanko neddo wari nyaagaade huccitine amen yeso makko mo nyaago ballal nelaade wi ishfa'u faltu'jaru ishfa'u wayni wide tefe woni ballemo tan ballemo ko haaju mo dabbi o ko wadalo joni kon tan neddo bullitima tan yimbe den juudo men ko no mbade non Allah yabon baraji wal yaqdillahu ala lisani nabiyhi ma sha wal yaqdillahu ya Allah nyaaw ya Allah humtir ala lisani nabiyhi Allah humtir an damgal andam makko kala ko haaju ishfa'u ilayya litu'jaru wal yaqdillahu ala lisani nabiyhi ma sha isa'iduhu bi kalimatin li ala talabihi fa innakum tu'jarun woni ballembo e ko dabbiri on ko sa'iduhu bi kalimatin e kongol li wonandem ala ma talabahu min hoore me yanti en wi on ballemo so ballemo e dum woni ko wadi hen damgal makko hirjinimbe ha kirji mbadi hen mojjere ko kanko baddo nono maw dañ hen daraji famide عن معاوية رضي الله عنه قال اشفعوا تؤجروا فإني أريد الأمر فأخروه كي ما تشفعوا فلتؤجروا فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اشفعوا تؤجروا رواه أبو داود النسائي معاوية بن أبي سفيان وي
اشفعوا تفه تؤجروا بددون فإنني من دي أريد مدى الأمر يامرور فأخره من يامر الأمر في من وانك جدا مودد نترد ودد كما تشفعوا بل أن كيرجنا مودد عندك هيرجين قول نودي فايدة من تفه ونن جون patron gotan wiya don mahana legal kariyan jama mo haali on yimbe honani don dejiri non on wonde be makko sa ko mbiyam ande abin al mahana kariyan jama ciftina mo hen ay dum ne kadde wadi fayida kanko mo awi ma ko ndawoni khalifa de o wi sahaja mo yida wadde hunde o lelkino ambo yida yimbe be mbala ngaram biya mo wat ande abin wat nangam dum o yidum so mbaji non on dañal baraji ande abin al walla kariyan al mahana al hôpital abin al walla kariyan mahana dum dudal mum no jangi siwaj ba non e mbini al walla kariyan ayde shiftino dum so shiftini o wada so wadi o hebe baraji kebon baraji o min hasidi gona jeeya kade jikkuji julde for jikade gongude wonde kala o gongo qala Allah ta'ala Allah tawdo wi ya ayyuhal ladina amanu e mon gonnibe Allah ittaqullaha kuli Allah dentede Allah o kunu la de ma as-sadiqin on gonde gongdube neddo yo ya wonde gongdube kala sabe kala gongdudo mo jam wonde on عن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله الصديق وإياكم والكذب إن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا رواه الأربعة عبد الله رضي الله عنه نلا دال ميدي فيدمين وي عليكم وسيمون مبغينيمون بالصدق غونغو ندو يو غونغو فإن الصدق أي غونغانتاغو يهدينا فاو ندو إلى البر فاو ديغري اون ندو موجو وإن البر أي ديغري يهدي إلى الجنة فاو ندو هانانم الجنة فامي دو ويني وي سار وما يزال الرجل سارتا غوركو يصدق ام غونغدا ويتحرى الصدق ام ابا غونغا حتى يكتب حوينا عند الله صديقا على من دمتو مم كاري كو كبدو كاتودي غونغول انت ملام awoni kalo gonga tan tere do ma hal tere hore bamma hal sare hore yimma ka kalo gonga ka areba ten a tabata ka selata sa woniri ni ala woniri a juuta Allah windu ma to mum kaari ko siddiq kabar ma fewi andamalam fami ko nonni kado wi o wi mo rentini mon fenande o wi sam fenande na fewde wonde fajiragal no sogguma nanuma jangol serata gorko na fena en ebba penale na fena en ebba penale Allah min dembato mum kaari ko kebdo kattude e cemto dañi haaju non han ferma boni tan gol bindol so windama to Allah to wonde kaari ko kebdo kattude e penale ande ka ferma boni aljanna kama hebata hindum ayata don عن إمران بن حسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في المعاريض لمندوحة عن الكذب فاهمي دي عن إمران بن حسين رضي الله عنه وي النبي مدن وي إن في المعاريض أنا قد قارندتاد لمندوحة يا جند عن الكذب قافنا مندوحة فاهمي دي معاريض جمع راد كمفاتيح مفتاح من التعاريض خلاف تسريه من القول فاهمي دي وي مثلا نبدو أنا جوجي كونغودي مولتور دي تاو فنان ako nande joni annabi ibrahim alayhi salam biiden warina monde jom sulma ko nena sarrat lamdo goto fir'auna kepto rewbe yodbe kal debbo joddo hebta dum joni ibrahim nde jom sudum o wi an ibrahim o wi nam o wi odo debbo holko woni do ma o wi odo ko bandam debbo enen ko gandude bandam debbo wona ko jidda yimbe bab walla bab walla nene on kanko wona dum fandi ibrahim joni wi ko bandam debbo ko l'islam jom sudum ko bandam debbo ko l'islam ndeka toujours neddo ana jogi kongudi tan kewdi tan di moltorda taw ha mbasa fende anda sen fami halaka yan tawon ko beydene ha mbawen fam masalan dum firtata ko neddo hunde wota an jogi maanaji didi maana badido e maana goddo taw kongol gol songol halama tan o do maana buri badade ko non taw maana goddo na wodi angol firta dum luboy on don o do sikka jun an badido ko on kutorda tawana on kutorda koy ndason fami ay dum on jun ayana fenan wa yuradul ba'id taw an pandida ko bida ko joni bida ko banam debbo ndeka nde wonno juldo fof kala gorko juldo ko bandum gorko debbo juldo kala debbo juldo ko gorko ko bandum debbo ko fami tan jimnade
wona kono enen gandi bandiragal dewal ɓurgal ɓadade ngal kaltegal tan yimɓe pamgal kaari ko banam debbo ono jiiɗima e baba ɗum ɓuri ɓattade joni nde wima tan ko an o ko debbo ko woni ma o wi o ko banam debbo kono am muftider ɓerde makko ko banam debbo to l'islam ay joni o fenani oɗo sikkata ko o fiɗan ko banam debbo mata ko yima e baba kono kanko wona ɗum fandi ko banam debbo to l'islam ay nega toujours neɗɗo yo jogo pourtorɗe kala koñingol ko ɓuri ɓattade ko sikkate ka kalɗo fenade tawa ala a haalani fan ko to panɗa eyyi ɗum ɗon tan ɗin konguɗi ɗi goodi oto jaɓɓe yortade e fenade hutoro ɗin konguɗi ɗum woni mana hawa famide o wiɗa annahu aradun anil qaribi sabi ko arnude ga ko ɓatti ilal baidi fewde ko woɗɗi wal manduhata minal manda huwa al ardul wasiat leydi janji fa fil ma'aridi ghaniyatun wa fushatun anil kadi woni e geɗe ardugol hunde woni hen yaajede e woɗɗitade fenade wa hadhihi hiya ɗum wiyete tawriyatu wa yumkinu lil insani ene newana neɗɗanke istimaluha hutorade ɗum ولو غير مضطر حيث نوجهناك لحديث لهذا الحديث بعد حديث لما سبق في حديث سويد بن حنظلة في اليمين على نية المستحلف من كتاب الأيمان والنذور وي وندوري ونكوي أني قومد من كتاب الأيمان والنذور ومن هذا أن الحجاج قال لبعض الصحابة ما تقول فيه أفهمي دي أي دمودي وي بيرد الحجاج leko lamɗo wonno kam neɗɗo cañƴo wonno o wiyanni goto sahabaɓe he ma taqulu fi an holko bawɗa haalde am eyi leko lamɗo wonno ko neɗɗo kam ñaɗɗo bawɗo tan nanguɗo wara joni joni o e sahaba goto wiye holko mbawɗa wiide am jiɗɗa wiide komi moƴƴo Allah kom bonɗo haal tan ganduɗa am andi o haali alhaali mawɗo o girbi on wi yo holko wiyata sa wiyama ya haalam ko mbiyata qala wi antal qasidu wi an antal qasidu ay qasidu noon mana ɓurɗo ɓadade on nunɗuɗo mana nin tan goɗɗo ko oñiɗo wi antal qasidu koye men koye goto angol firta nunɗuɗo angol firta bawɗona wande ni woñade joni neɗɗo ganda holko wimo hen min holko goni holko mbawɗa wiide antal qasidu an ka qasidu joni qasidu ɓurɗo ɓadade o ɓurɗo ɓattade kam sakon ko foti neɗɗo baaƴino hulɓinade ille ɓuri ɓattade kam wiide an ka nunɗuɗo ɗum ɓurata ɓattade kono kanko fandi ko to fandi an ka oñiɗo eyyi ƴeewen so tawi woppirimo noon walla so woppirama a faami joni antal qasidu al adil o wi antal qasidu al adil an ka qasidu o watta hen al adil noon ande o suddi ɗum joni noon fa qala al hadiruna kad asna aleyka tawaɓe batuɓe mbi a an o mantima de fa qala wi la kanko hajjajo jaati o wi ala feccilali feccilali no wi antal qasidul adil an ka qasidu ka adil o liɓingol konngol wa joni heeɗi yimɓe mbi a an hajjajo o vraiment o mantima de ala ko heddama e moƴƴerde o wi ala wona kon innama arada bihi qawla Allah ta'ala wa ammal qasidu kan li jahannama haɗaba o wi o fandi ɗon ko wiide komi oñiɗo sabi Allah wino wa ammal qasiduna tawi ko oñiɓe ɓe fa kanu li jahannama haɗaban maɓe nango janggo ɓe mbaɗe leɗɗe jangol jahannama ko toon o nawtimi o naatu mbiyoton joni toon nawtimi iwona ko almino e haal almino e haal joni kanko no haali ɗum wa min hada kadi a faami ma dabba bayna ahli l ilmi fil qarni sani o ɗum ɗo woni ko joli hakkude qarnu ɗimmijo o nena sa sallam fedde maɓɓe duuɓi tamedere nde duuɓi tamedere nde ɗiɗiɓere nde ɗum arino hakkude anduɓe to banggue al qur'ana halil qur'anu makhluqun awla beele qur'ana koko taga walla tagaka wa kana amirul muminin min al fariq al awwal amirul muminin noon jeyno koye fedde adina nde fa sa'alu shafi'i ɓe namdi sayyid ala shafi'i fa ashara bi asabihi al arba'i o joofi peɗel makko nayi ɗi o waɗi ni peɗel makko nayi o joof nde ɓe namdimo de beele qur'ana koko taga walla tagaka o waɗi ni wa qala hadihi kulluha makhluqatun o wi ɗiɗo nayi fof ko tagaɗi wa huwa yuridu al asabi'a o fandi ko peɗel ɗiɗo nayi ko tagaɗi وهو يريدون الكتب السماوية التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أفهمي ɗum noon waɗi ɗiɗo nayi tagaɗi min namdo mbeɗa defte ɗe ko tagaɗal tagaka o yiɓɓe ɗe ko tagaɗi joni nde wi noon de o faandi ko deftere alqur'ana nde tawret l'injil zabour joni noon kamɓe joni sikkate mata ko peɗel makko ɗi o wiyata to kanko o joofi ko defte ɗe wi ɗiɗo nayi ɗi ko tagaɗi fande majji noon ko defte nayi ɗe ko tagaɗi famille woni mana hala
ɗum ɗon dal ne woodi ɗen geɗe ko purtorde ɗen aɗa wawi rewde toon tawa fenani وهم يريدون الكتب السماوية التوراة والإنجيل وسبق في الأيمان أردنا كدت دم الأيمان غوندو أن الإمام النووي غندو غوت بعد 40 حديث إمام النووي قال أوي بجواز التورية أو ندقي تورية ندقي في كل وقت كلا وقت فوف إلا أمام الحاكم سناته ياس حاكم نياو يكون نياو ɗum ɗo hutortaki hutortaki ko mana haqiqa o tan tawriya moƴƴani waɗede yeeso ɗaadi ñawowo ala ko ɗaadi to banggue ñawore kay joƴƴin tawriya kala ko kalɗa ko tan sa wi tan haali ukhti yaata ko ban debbo wona ukhti fil islam de ala gonga tan haalta ɗum tawi no wona ɗon inchallah kutorɗa tawriya ala haala mbarka mana ɗiɗi mana ɓurɗo ɓadaɗo jimo sikara on kalɗa taw an wona on kalɗa Allah goto nan paami أو النائب ولا لم تنك الذين هما على حق فإنهما لا تجوز بل تحرم دون كم دون مبدو دغاكي wadde don misah yakin na waktu heddi to nanti يجوز المزاح ويجاد ندقي مزاح ندقي ما هذا من الكون مزاح عن أنس رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله احملني فقال إني حاملك على ولد ناقة قال وما أصنع بولد الناقة فقال النبي صلى الله عليه وسلم وهل تلد الإبل إلا النوق أنس رضي الله عنه قرقر عليه النبي روندمي أيدي مهالة ما rondo mun ko hinde jihad ne jogori heede mi ala ngeloba wala mi ala puccu mbeji rondo mbiyani ay rondo joni non jom ƴewan ma puccu tan jogan ma addato wala ngeloba totto ma mbaddo anandi enen mbiya min mbiɗa mooli Allah koy mbiɗa mooli Allah neɗɗo wawi molde Allah an fanƴan ko mbiɗa mooli e Allah joni o wi min kay mami ronmi kon rondata mami koye dow ɓingeloba anda son fami o wi nelaɗo jimmi ko dondoɗa kam surtout ko dokka kam ngeloba no waɗɗo nelaɗo wima min ronma e ɓinguel ngeloba wa joni min ko mbaddami ɓinguel ngeloba on teski ɓinguel ngeloba ko model tokosel joni nelaɗo wimbo annabi o wimbo an kam mata wona ko ngeloba jibinta nu anani de hal talajul ibla illa nu mata in wona ngeloba jibinta molel matana model walla matana molel jibinta ngeloba ha surtout ko ay ko gajade wonɗo nela sa junni hala kar kono yanoma tan gajom eyyi ɗum woni mami jibina ɓingeloba mawba kala haldi nde jiɗɗa sohlude ni ko ɓingeloba wonɗo أي قاسي وعنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم يا ذا الأذنين راهما أبو داود والترمذي أبرام كاد قام كون أنس وين الله صلى الله عليه وسلم يدي كم إني ما أجيم نفيد من دون أنجلني كم هل بلا نفيد دم فون إنتون فوق قاعد دوج إن جام راجل نقام ده هرم جيرو يتأكل قام كده هاي إنه ميدا جم نفور موتور دم كم نحمل سهول يكون جم نفيد أنس نون أوريجت أنس بخادمك لو في مكة أو المدينة يوم أنا سئت متوتم دوب سافر لونغون سيرم تانغو ماي نلا يالتو دادن ودي أنا سكو خادم مكو موجو من نلا هرسين تيغري كان كونون أو موي أنا من يا أم جم نفيد ده نلا يا منون يا نو مدام وعنه عن النبي وعنه قال إن كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخالدنا حتى يقول لأخ لي صغير يا أبا أمير ما فعل غيره ويهب رامك أنس وإن الله صلى الله عليه وسلم لا تنام نعرف هاي سو أتقال ما بتوجه نلا يدي مو يدي قال فوف حتى يقول لأخي لي صغير ها ومن يلا قال تكسل ويقول تنكم الله صلى الله عليه وسلم ويا أبا أمير يا أبا أمير إن يعني غير أها كل ما قال نبي إنه غير إلا كل تكسل يدي التصغير نغرين كسر فيه هو البلبل وصلوا sondu men da ko dum bulbul sondu weten bulbul way wonde bunal way wonde famide aw wala farxu ta'ir wala ko dum kuray ni kay kura natal famide kana yal'abu bihi akhu anas kan anas wi nala sallam ara galle amen
miñiragal to ko sel haajuma gaajondira mi no no celel mangel way non fondement ɗum wona wiide noon ay ɗum o jippiti less neɗɗo fof mo wawi yewtude mum desen an abi hurayra radiyallahu anhu qalu ya rasulallah innaka tudaa'ibuna qala inni la aqulu illa haqqan rawahu tirmidhi way habrama kan abu hurayra to wi ɓe mbi kamɓe sahaba ɓe mbi e heymi an nelaɗo Allah an de aɗa gaajodo e amen wi aha mbeɗa gaajodoro men kono mi halta sona gonga e nder gaajare mi halta hen fenade on nayejo goto debbo arna nelaɗo Allah wi nelaɗo ɓe ɗi wonnaka ɓe naata aljanna nelaɗo wi nayejo naata aljanna nelaɗo yalti yehi ha jumma joni nen goto e suddiɓe makko ɓe ne wonno ɗon debbo heeɗi ɗum tan debbo ne wayi debbo joñi tan wi feerum ko buni nelaɗo yehi ha jumma ha arti tawi debbo yahani joni noon o nambi oɗo kam holko watta ɗo sohnajo makko o wimo kanko de mataw ko gila mbiɗa nayejo natta aljanna tan ko gila ko laawiɗo gel den neɗɗo wi ar gay neɗɗo ko mbimami nayejo natta aljanna ko gonga ay janggo so yimɓe maayi gummitinama gontata ko saggate debbo lembo ɗo jiɗɗa tan hadde ɗon kaɗata a naywata abadan ɗon natta aljanna neɗɗo sono natta aljanna ma wahlite wonte saggata gorko tokoso saggata debbo tokoso no jiɗirɗa ni ko ɗum on kan ko ɗum de haalam ka ko toon fayi tan nayejo mum to goɗɗum wona jal toujours kala o gaajade nde ko gonga tan wonata ndeke neɗɗo yo rento gaajade taw o haala fenade so an ñaamo ñebbe o holmo ñamata ñebbe keɓa ñebbe fof ga haala noddata go famide e gaaja toujours hay saɗa yano haal gonga yo neɗɗo kadi noon rento haalde wona gongaji ɗum kadi ko puydam neɗɗo jaggeɗo joni ne waɗi ko fewan no cali fiya ha ñaami ɓoggol ko denɗe gara aɗa yawnoromo ɗum kadi wona janno ɗum ko irtude fitina wona ɗenguel ko jannoraji no jogui so gardata neɗɗo o taw wona ɗenguel ko aybinde neɗɗo o ɗum ko aybinde ɗum kadi koko rentete wo min hal wafa'u bil wa'di ina jeeya kadi e jikkuji juulɗo ɗe foti jikkorade taw ko jikkuji moƴƴi humnude fodore sa fodi aɗa waɗana neɗɗo hunde walla aɗa wadda neɗɗo hunde taw ɗum hunde wona harmude to banggue sharia mbaɗa timmina wasa wadde قال الله تعالى على توضوي أن واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا النبي صلى الله عليه وسلم يجنت عند دفتر مكو القرآن الحالي النبي إسماعيل كان إسماعيل ده كون غون دو فدور كان سو فدي ولون تاك وكان رسولا نبيا كدو لا جنما كدو كون نلا الله كدو كون النبي على سيدي مدوم دمار هون وي فامي دي سبي كانكو وياما كانكو ما تما انغار هني عن عبد الله بن أبي الحمساء رضي الله عنه قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ببيع قبل أن يبعث وبقيت له بقية فوعدته أن آتيه بها في مكانه فنسيت ثم ذكرت بعد 3 فجئت فإذا هو في مكانه فقال يا فتى لقد شققت علي أنا ها هنا منذ 3 أنتظرك اسكي Abu Dawud Abraham ga Abdullah ibn Abil Hamsa gorko wiyetendani o yimi ari no mbayimi annabi njeygu wala njeyodirmi annabi njeygu ko adinde o nelata gilo so taw nelede nelaɗo woni no junanke julima ayni nelaɗo ayni julima joni non o yimi njeyodirma ko njeygu ko adinde o nelate o baqiyat lahu baqiyatun heddara kedde no wodi ko heddi fa watu mbimi mami addane ko heddi ko nda jagguɗo masalan joni wiyama ujunere tottuma temere jeetati nani tema ƴiɗɗen comme gaddo mam yami addanma joni nela jooɗi fadimo ɗon ɗo nokku ɗo o yihi o yejjiti kanko jokki haajuji makko ha woni balɗe 3 o arti o tawi nelaɗo ne jooɗi ɗon dirtani nela ima an a tampini kam de min de guila mbiɗa kañum fadde ɗo aɗa addo ko hedde kalisa ko ɓiren ɗo jooɗi ɗon fanma kanko annabi Ismail on kadi wiyama en jawsi ɗum nima to e darsu men kanko no wonmo aadodirno o jooɗi balɗe 3 fadɗum won wiɓe ni ko hitande mo jooɗi en fadi deke neɗɗo sa wadde neɗɗo rendez-vous rento firtude rendez-vous hay so gantu heɓima nodduma kalnamo aha hunde mañire no en mbino enen mbadda hunde mañire janggo wonko joli noon hande ganjirano jamfata ko mi haala ma ha laaɓa cer kono en deƴƴa tan jomum fina janggo woppa haajumum tan fadma nantirma alen lenkini waɗa fayi bangeji goɗɗi ɗum wona e jikkuji julɗo jeeya on hande o ancete complètement hande o wonta heɗade haala ma wona an hande a ustiɓe makko ɗo kala kadi mbiɗen ne mawnum ma wima ala o wona neɗɗo woppo o wona neɗɗo عن زيد بن أرقم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا وعد الرجل أخاه
ومن نيته أن يفي فلم يجئ للميعاد فلا إثم عليه رواه أبو داود والترمذي زيد بن أرقم رضي الله عنه وي أن بمدن وي ستاي غوركو فودندري e musidɗo mum julɗo fodore to anni e makko omo felliti timminde fodore nde kono noon Allah waɗi o ronki timminde fodore nde o wi on ɗon o arani e fodore nde o ala hen bakkat ndasin fami mo aadindira neɗɗo o mbadde rendez-vous wallahi emo fiɓi kadi wadde ɗum ko Allah tan woni hoddirani wonano jole makko yiɗi yanfadde Allah jaggimo tan ala ko wahi o jaggama tan wonko ɓurimo doole tan heɓtima walla o yejjita walla ko nandi hen rendez-vous o ɓenni o arani ala hen bakkat woni bakkat o ko tawiɗo ne andi mbo jogino rendez-vous hande kaari kamɓene ɓe jogui haaju o accimo ñalla hoynaɗo ɗum min jogui haaju jaaha gaccamo tan ñalla ɗon hoyna ɗum fanma taw ko an tewi waɗi ɗum woni danger o fami jokko ومنه إلى جياهن الرفق نوي والتعني النمناد توزر نقل نوي حيث هو داود دابع جماعة قيمة دي يمبي ما فوق غنا نقل نوي هاي بابا ما غندا كو تاغور على اون فوبتي على تاغي مون على نون توتو ما تدغال e dow mabba ya hutroba ligginaba ganda ko tagore Allah no mani en welto en suno en yidi weltinede en yida tikkinede anne mbada non mojjine fe gedda fo ne wahen ka jangino baydaji jangin gol mojjul kala mbada fi hen yaata ko dow dalil e ban jangude walla kabi neha ay dum mojji almube gagnata mani kono won figal jiden do ne yalte wasa boje de balde inshallah inshallah Allah fam neddo toujours kala no gonda newo on en jeeya han kan ta'anni kadi nem yaadul jamjam toujours neddo kadi yo yaaru jamjam nala shan bi at-ta'anni min Allah wal ajratu min ash-shaytan yaaru de sese ko Allah jeeya marnyaaje tan mahnu tan ya dum ko shaytan jeeya dum ko nimsere jibintu an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ya Aisha inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yu'di ala ar-rifqi ma la yu'di ala al-unfi وما لا يعطي على سواه أنا من عائشة رضي الله عنها نلا دليم يا عائشة إيه ما أنا عائشة أي الله كوي أما رك النوي كوركتا أكونا نوي فاهمي ده وكوركتا يدو فرس وما لا يعطي على سواه كوي أما رك النوي كوركتا مثلا جون ألف دارم بلا هبة غرنيه واسع أري جون أن هذا تفضل دب شوتي mo ƴaggina an ala newna tan ala moyta jam ala moyta tan wattambini mi saɗa yiɗi hoɗde suudu ma tan garami nawtuma sa andi a yiɗa joɗɗon ko bonnante o hayti yaade wonana wat jam kala waɗa moytu wat jam punta ɗum Allah ne rokka e funti e belade ko rokkata e force hay so ɓinguel ma funti ɗum a faami keɓa ɗum hay so joom suudu ma funti ɗum kono toujours tan wi tan ero yeeye ndolago ala ɗum yahata con ɗum wona ko yahata a faami ɗum ko ha ɓeydo no moɗɗodiri tan o wi kadi wa annaha su'ilat anil badawati fa qalat kana nabi sallallahu alaihi wasallam yabdu ila hadhihi ittila'i wa innahu arada al badawata marratan fa arsala ilayya naqatan min iblis sadaqati muharramatan thumma qala li ya aisha urfuqi fa inna ar-rifqa lam yakun fi shay'in qattu illa zanahu wala nuzi'a min shay'in qattu illa shanahu rawahu abu daud wa muslim أنا من عائشة كده حالة وي والنام دنوما عن البداوة جا دوري ينكاغل بداوة دوري ينكاغل الخروج إلى يلتقي لها دوري الساعة وان يلتقي ورا مانغ جا دو سد بري فرمانات نبلي تايلتي جون أيه غورو فول بجون أنت يا قدر ما بي تابع إيجيتوني أن كتان ما نبلتو سأرتي كدي نبلتو من والنام دا كان كنا عائشة دم جد غورو موري ها دوري وكفام ده هن والنبي لا تنام أنا يحنو هاي فل نبض هاي دوري فوق نيرلو نبنا ولا وإنه أراد البداوة مرة نرى سجميدي يا دوري بيجي دوري شادي ونيلي يعدن الجلاب الجلودي أسكالتو جلودي أسكالو يعدن تنجلاب ميدي يا بيجي دوري شادي وانسان وي إن نبأ يا جل وي كم جوني وي كم يا عائشة نبوه بلا بس ما تينو نبوه ويسبب أي نوي ونتا أي هاي هون سناتا ويوني هون ده وي نوي إتتاك هون سناتا أي بني هون ده إذن ونت النبي أي تزول أواني دب درجال وهون مهلي متأي فيها قاتن يردوا قاكاج ندوا يرنتلو تزول نو أي نوي كردوني يون ندم
niwuya kala ɗo ala sofna ɗum eyi عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من الخير ومن حرم حظه من الرفق فقد حرم حظه من الخير رواه أبو داود رواه الترمذي وأبو داود ومسلم أبي الدرداء رضي الله عنه يتوك النبي صلى الله عليه وسلم النبي قال دوكار ندر جدال من ندر ركانغال وركراه نيو وركام جنانغال مجر ونك على دوكو sa ko Allah sala rokima indoro ko rokama wadan ma hen andirede kaari ko newi andi mojjere fo hebi famide o kali kad dokkaado kad e ndar dokkal makko e rokkaka hen newi kala ko baado rokkade kala ko dum heewi an hay hunde hebani taw ko helibi taji tan fi wadi ni an dum tan kebde andine a hebani mojjere an Musa ibn Sa'd an abihi radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala at-tu'adatu fi kulli shay'in khairun illa fi 'amal al-akhirah rawahu Abu Dawud al-Hakim Mus'ab ibn Sa'd abitu ko bamako wi nelaado Allah wi sallallahu alaihi wasallam nemnaade e kala huunde buri mojjude so nan ene gedde l'akhirah famide nemnugol huunde fof ne mojji to bangi aduna yara sesa goddo ardo tan wi kaari hilde hoore bi tan dogata ga bande tan dogana kaari o tawa non yaari jam ha jiya kan jiya bi o taw yaari jam ha jiya bi biado hoore mo helamo ƴeɓa tawi beele ɗum ne woodi tawi ene woodi on saha noon ummoɗa ƴeewa ko mbaɗoyɗa nawa lawol walla ko nandi kono kaari ummo ga tan yima kaari hiili hoore ma nan dogoɗa mbiyaɗa wara e neɗɗo toujours an aɗa wawi nimsude eyyi ɗum noon neɗɗo yo rento ɗen gueɗe famide o sonano gueɗe lakara hol ɗum so waktu yonti heño ɗum heño juuloy anani so hoddirama joni ɓiya debbo o yonti anani de a dañi gorko jiɗɗo mbo heño human bo yo ya suudu makko anani kala ko faate gueɗe lakara lelnade hen lelkinade hen moƴƴani kala ko faate gueɗe aduna yaaru jam teya jara sesa gardina haqqille ma ha ganda hunde ne waynata hen kono kam ko mayiɗo so mayi tan keñuɗe jawne gadde ndiyam gadde yo loofe joni o heble o ubboye sohlan kono lelkine so lelkinama tan o woda ko juuli joni ko enen fof kono metta en e makko nde kala ko faate gueɗe lakara heñade ɓuuri kala ko faate gueɗe aduna yaaru jam asa heñade عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العنات من الله والأجرة من الشيطان سهل بن سعيد رضي الله عنه وي النبي مدن وي نيم ناد افامي امري كوي الله يا تشاد hen hen yon nado kawjude kanyil dum ko shaytan jeya sarna ka tan nimsat kala ko nanda yaaru jam ha yewra haqqille ma ha gandana wodi rawahu at-Tirmidhi wa Bayhaqi nasallallahu alaihi wa sallam timmi اللهم صل على سيدنا محمد كان كالنت ولا كان كالنت الحمد لله رب العالمين حياة بسم الله ما هو النام دي بي وند دمول موينغول امبابا مثلا بوتيل ولا بورتيل ولا بشري حالهم من ده كم يمبن ادم يمبن كيبي ko kala de mo fewi yimɓe ne keewi ko kalate ko toɓɓere ay muynam min ko gandumi muynam tan ko to banggue dewgal debbo so muyni ɗo cukalel gorel o jibini cukalel dewel o muynini cukalel gorel jannel on ɗon cukalon ɗiɗon kankon jiidi yumma kon ndesodirtake joni noon kangel cukalel ngel o muynini ngel ne kadi kala ko jiidi hanti jiidi koye oɗo koto banggue muynam ko on banggue yaari joni noon ɓotel so tawi ari muyni e kosam babba tan yimɓe ɓe cikka mataw ɗum ne harmina tew maggel kosam babba kay mataw kala ko kosam babba soɓi kam mataw ɓurani jiiba soɓde ka eɓe jiiba kam ari e ndal ƴiyal qur'ana jiiba ne harmi babba kam arana ƴiyal qur'ana ne harmi arani toon joni noon dutal hakkude mon al dutal meeɗi hirsude dammol tan ñaani dutal gueɗe jibina ko ma daase weddoyo tan ala ko hen fawi galle mum ndolo mum hen ñamata ñande foof kono won cuusoɓe dutal tewi ñamatake gerte ɗe men jaati ɗe
sa udditi nguunu ma tan gertogal yehi ɗo so tawi ɗo neɗɗo ne yaltoy ñamata ha reedu mo heewa won neɗɗo wiide ɓaade gertogal ne ñama soɓe ñametake ɗum ko hay hunde bonnata hay batte ko ñapori ko ñaami ko ne sella ƴeɗɗo ndiyam mbaɗɗam soɓe rosira ɗo mangoyi mum ki wuura ko jibina ñaama dosira gawri jibina ñaama dosira gerte jibina ñaama ha reedu ma heewa bonnata hay batte ko ɓotel ngel muñɗo ne mbabba ko walla muñne rawandu ko hay huuɗo ñoŋaji te woni feccinen fof bonna hay batte bonnata ay dusal ko ndiwri ay goto susa wiide won tagi dusal ñametake ndiwri nde fof wonto konngol gotol ko wilwilde wiyetene ɓe mbiyane harmi ɓe mbiya harma ndiwri ko heddi ko fof ne ñaami dusal ñama tan ko soɓe te jiiba hurrimat aleykum al maytatu ñande fof Allah haalɗum en ɓuri an jangga fof Allah harmina dow mum jiiba dusal wuuri tan ko ñamde jiiba wadde sinno ñamde ko bonni ne bonna tew o dusal ñamete noon hay gertogal fota ñamete gertogal meeɗi arde ko nefini ha wasi wadde hunde eyyi gandon ɗum ko hay hunde ɗum ko hay batte inchallah muynam ko toon desodiral ga ko toon ko taƴat ko toon taƴat tan soɗa yettima nokkoy eyyi tawde nayi walla rafi o woppata yo woppu tan cikkannomi ko neɗɗo celluɗo sahaji neɗɗo ne tampa ɗo waytinede so maji ettano mayat o jaggi o taƴi adama ko mayi walla ñiire musoro fiyamo ɗo tan tawne heɓannomo so heɓi ma o yara poɗɗe tan nde darto nde waɗimo attaque hedde o saaha joni o wawi faddude ha nangue mum wawa fadde o taƴa korka o yara poɗɗe adama ko mayi eyyi kono amata ko mbiɗa ni o joƴƴinat tan ne yiiɗa no o ñammina yiɗede ñamminirta ko muddu nifga mbiyata ko nifga noon woni libar tan e nguura jogaka ɗon ka tawi joguiɗen ɗo ko gawri ɗo nguurɗen ɗo kala ñalawma fof o ɓeeta nifga o sakko ne sella kadi oɗon acca ha lewru ndu maaya o ɓeeta nifgaji ɗi fodde adadu balɗe lewru ndu on ɓeeta nifgaji poɗɗi noon totta miskineɗo jomum kadi wawi wadde hayso haalis o heɓata nifga noon ko ni gorko tan kellifaɗo wona neɗɗal mangal wona neɗɗel famirel neɗɗo hakkundeji tan juuɗe makko ɗiɗi ayni ha heewa gawri ha heewa tab gawri o waɗa o fortani ni o waɗani hono ni so waɗi ni heewata taw ni mbaɗa ni ɗum ɗo wiyete nifga waɗe gawri ha heewa ɗum wiyete nifga libar gawri libaruji e so a waddi hen kadi liyam ne moƴƴi juɗɗiɗi ni ɗo noon goniri ɗo ni so mbaɗama gawri ha heewi nayi mum woni muuɗo taw noon ne gasa min taw mi yettaki on ɗon gorko mi anda mi anda no mbiyete e ko hakkunde gonmi walla ko ɓurtuɗo mi anda woni tan laabi nayi woni muuɗo ni kala nokkuɗa ni gawri ha heewi mbaɗa e muuɗo tan ko foti hewde tawi ko on noon woni mo biyaɗo o mo ganduɗa so waɗino juuɗe makko ɗiɗi ha heewi o waɗe muuɗo tan muɗum ko heɓata o won biyaɗo salatu tasbih de fodde kam no jiruɗen ne lele hadise ni o taƴani toon enen nanda noon caggal tan yimɓe ne kaala ne yiiɗa kono kam ɗo hadise o kam ɗo haala ɗo ɗum kam haalaka ɗon wiya tan ko fati e simode hatta eɗen nana woɓɓe ne mbiya ne yiiɗa hen nde gasi kono kam wona obligatoire kam saabi sinno ko obligatoire wonno ɗo hadise o haala ɗo nelaɗo haaloro ɗum ɗon darɗe nayyi darde fof ko fati e simode karide ɗum kam haalani ɗum tan ko fati e simode e dow no haalirde ne salla fati e simode wotere tan taw ko nden tan mbaɗirta fof eyi ko ni kono won ceerno ni mo nanmi ne wiya yiiɗa hen ɗeɗo simoji gasi e kono kam ɗo hadise o haala ɗo kam ɗo deftere ɗo kam ɗum kam en jiyani ɗum ɗon ni mbawmi jaborade inchallah nani inchallah onan paami ɗon kam mbeɗe yejjiti ɗon seeɗa mbeɗa hannde o elle noon ko so foti ko jaggidde o taƴƴi tan o jaggita kono mi yananaka jam mami ƴeewoy eyi mami ƴeewoy ɗon kam ko mami ƴeewoy ɗum takal beele o jaggita wonto ɗum haala noon
on taƴowo jaggita on mo gandarti e galle mum en taƴi on jaggita debbo labɗo e fiile nder ñalawma jaggita kono elle jejjiɗɗo tan taƴi on jokkat korko mum on jokkat tawi koye farille o yoɓoyat eyyi wamma ɗo noon ɗo mbiɗa ɗo kam mi yananaka biɗɗat ɗum yananaka beele o taƴit tan ko ha sowo fittani ɗum so o taƴi hen to hayti kam mayde beele o foti ko continde ha ñangue muta on ñama continue ñamde walla mi anda ma ƴewtoɗen so Allah haji inchallah non jiiloɗen ha ƴeewa kurusaji kocceteɗi yino joni neɗɗo no hoccita kurus tan wona wirdirde taw ma taw ala kurus kanko hoore makko walla ala hado moftere nde wona moftere majjere ay neɗɗo ne mofta hunde majje kisi o ɓattin hoore makko beele kurus ne yawa yitede law wona ɗum ne wawi wonde a hocciɗo kurus moƴƴo a yiiɗa o majja joni noon ɓattinama hoore ma ko adi fof taw kalnaɓe gonduɗaɓe mbeɗa hocci kurus wona e wirdirde mbo o wasa waɗɗade ma sabi min jeyata mbeɗa mofta ɗo hunde tan min majjire min meeɗi min ɗanni ɗo Tamba ko ɓooyi noon jaab ɗum kam jarani jaggude jaafuɗum ɗum kam jarani jaggude